Terima
Abdulaziz Coulibaly bandiraɓe hande weɓata dendori weɓatade Abdulaziz Coulibaly en fof nandari Bamalan Dongo Ifra Sall Hawa Moussa Dia idi ñang min calminimo bandiraɓe hande weɓata Abdourahmane Sam min calminimo oɗo fof garega kala jogi to micro garen deninon micro ji ɗi goppon toon yaaje garega voilà gaddega micro muno gaddega gara gummoɗon toon hewimɓe garega kala jiɗɗo haalde warga jiɗɗo haalde fof mo anda wes jiɗɗo hamde fof mo anda yer gare min calmini Fatou Sambou Diop puɗoɓe furo awatti jang yarnan ɗo gare bandiraɓe gappoɗe dia ok
mi waɗano kaalisu fof kana waɗannoomi kono mbaayima kay ko ngarmaadu kono mbaayima kay ko ngarmaadu haya bata bataɓi bata bata haala ɓannduɓe goola haya wawataake mi wawataake to balla ko mbaawaɗuɓe bamma aya kaynaako kono mbaayima kay ko ngarmaadu sadi Manari Hamadi Manari Honda Masinari Manari Hamadi Manari Abai Talawalo Bapulo Kuto Agarwai Manari Hamadi Manari Hanya Late on the roof Hamadi Tani Jamai and Jaja Sangai Hoyo Pulo Kituro Gira Yamudum Rufira de Bandon Valadana Tofunda Sadi Nongo Jerry Satari Atari Venduri Kajim alhamdulillah rabbil alamin Allah ndon fof en andi ko min kalar dogo nde wonno kon jibini da faaje nyamo hande o ganduɗa ko gollude anda ko woni gollude bismillah wa seydou ndongo bammal wi salmini bandiraɓe fof debbo e gorko suka e mawɗo e wi o salmini Dawda Dia e Hawwa Dia e Baba Ifra Sala o wi Dawda Dia an aɗa wawi jabbade ɗo e bismade ɗo sikkuɗo ngo ko wuuro ma o wi sikkuɗo ngo ko wuuro ma o wi Dawda Dia an e Haruna mawne o wi ala fof kon mbaɗanani ndendori o wi kanko bammalala mo setti hen ko heewi o wi omo setti hen ko heewi o wi ko arti fof o wi oɗo maire gonɗo ɗo o wi ko Haruna Dia e Dawda Dia mbaɗimo maire o wi 2014 o wi Haruna Dia nenanimo yo ar Dakar o wi hene mbaɗi bahu to weedu node ɗo o wi mo walal ndongo o wi mo naam o wi janngo kala ko jagguɗa woppu ngara Dakar o wi mbiɓe ala heɓe jogiriyo kanel o wi ala gondiriyo hay wi ko an tan caggini o wi o fini subaka 7 heures o wi no yettoro Touba taw Haruna telfinimo laabi 4 o wi o retoymo hotel makko o wi ndongo ari o wi mbiɓe a haami ari o wi aɗa andi ko noddirmami o wi gonga ero wonduno koye Abdoulaye Wadda o wi kono mbaɗa ñaaguima timɓe woppu o wona maire o wi mbiɓe Haruna ɓe waɗantama ɗum mukku o wi hay goto hawratama ɗo waɗanma ɗum o wi yimɓe fof mbi so wona mbi ñaaguima hay goto wawa ñagade ɓe jaɓana ɗum o wi mbiɗi min hay simin ɗoma saɗa wurdo so ñaaguimam kullere mi tawata o wi hay sinno ko masi mbiya yoɓe jeb mi woppi o wi kono yeroɓe jaɓantama ɗum o wi omo wonde e Mamadou Abou o wi omo wonde e Mamadou makko o wi Mamadou wi baba jeb tan mbadde baba Haruna mana ñaaguimama ɗum o wi Haruna mi jaɓi o wi kono noon a andamo de o wi aɗa andi jaw birede sina o wi o ɓuuri sina
da fonde o wi hay ko ramon o wi ande to ma yidu o wi dum non do problem o wi ala mer bonde do mo kasal hokki mer yagal so tawi wala kambe battudi o wi sifti kanko wara makko non o wi so dum benni kadi o wi sa yi fo mo haala dum o wi mer yagal gal tudu sere so o wi den don so wada ko yaari caggal ala ko dum o wi pereji mo hefti o wi fotton don do hay goto andal no fawde mudum o wi perete fotton o kanko ɓe kaldi jawru o fof saɓi ɗum o wi gese men service nan ɗo niiwi ɗo joni hay goto andal o wi fof ko kanko ñiwi ɗum o wi ndawo heɓi maire yagal ngal o wi o noddi barugo galle makko o wi ono fof wona ɗe malal ko malal waɗi maire o wi ɗi awde balle ɗin o wi kanko tan e Allah e nder suudu makko o wi tereɗe ɗin neɗɗo fof sellude tere muɗum o wi hokki ɗum tere mum o wi mala mbiyaɗo e lewru yaade winde inde mum o wi kono wonaɓe hefti tan ala ala o wi enen fof ken dendore naaɓe o wi joni noon o wi ɓaade noon o yaade ɗum o wi so Allah jaɓi jaɓi simnalaɗo o wi ɗum ɗo so ɓenne en gañima o wi kala neɗɗo jogi noon tottere mum so yeey so hokku o wi ko heptat kere muɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi ndongo goga ame jamba ɗo anani joni mbaɗen animation seeɗa jom powɗiɓe mbaɗen animation seeɗa mbasen junnade hen no feewi yimɓe tampi no feewi Amadou Tidiane Ndiaye Fary Samba Diop min calmini on maire Wuro Sidi Nafoore Amadou Maga Suga min calminima Kadia Thioune on calminama délégation questeur min goppane gof onon wonɓe ɗo ɓe gabbuɗe caggal amoɓe mbiyo gabbu caggal ono jooɗiɓiɗen ɓe amoɓe mbiyo gabbu caggal voilà ono jooɗiɓiɗen ɓe amoɓe mbiyo gabbu caggal mbaɗe kelle dow nde dori mbaɗe kelle dow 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 hande ko clôturé min nanani haydara kelle dow kelle dow kelle dow ey amoɓe ɓe mi konsiyaɓe question ɓeɗo goni joni ɓe gara amoɓe ɓe mi konsiyaɓe question ɓeɗo goni joni ɓe gara
suban jehen hande webata ma wete robe ndedo ran pare jodo bidiyari wala